jour de 1980. On tottama konngol. Fatoumata Sisawani. Yamde sappo e tati fawi silmaji sappo dori immorde Burkina Faso ko wakkati goto woni ko fewndi Thiès e nder Sénégal. On salminama musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde. Altine nyande ɗiɗi hiɗen hewta hande Burkina Faso nokkuto ardiɓe laamu faddew feññini e alkamisa yawtuɗo pellital maɓɓe fusugol dendagal pelle dawro leydi di hino anda wondema hino andano wondema golle ɗe pelle politique no wenga walla dartina Burkina Faso gila tigi konunkoɓe hewti e jaɓɓere hitande ujune ɗiɗi e nogay e ɗiɗi laamugu no sifori ngal pellital maɓɓe alhaali ɗuɗugol walla ɓeydagol limo pelle dawro ɗen hunde e wonde e sabu e biol maɓɓe feccugol ɓiɓɓe leydi di e battinde e rendogo jagorɗo halfinaɗo gueɗe nder leydi Émile Zerbo holli wondema eɓɓore sariya yowitinde e fustugol ɗe pelle politique naɓete to suudu sarɗinkoru ko ɓooya himo ɓeydi andinde wondema ɓe yiɗi yo kañum dendagal je pelle dawro fusade ɗe artan laamugu ko honno haray taskor ɗon kañum ngal pellital ardiɓe laamu faddewu fusugol dendagal pelle dawro Burkina Faso ko honno haray e faamirɗon kañum dalilu mo ardiɓe laamu faddewu Burkina Faso holli ko addi ɓe ƴettude e kañum ngal pellital fusugol pelle dawro Burkina Faso ko honɗum haray kañum ngol fusugol e pelle e dawro arata e battinde alhaali e leydi di ngam okkude miijoji moɗon e dow lefol ngol rewrogon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayi e nayi e sappo e ɗiɗi e capanɗe e jeetati. Landal hande.